assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, eɗen garti kadi e windande men hande. Eɗen gandi en janggino re mawɗo e re tokoso nani. Hande kadi ƴetten momten ɗum ɗo henne re o to janggama ɗiggi gaccen ɗo masɗeɗe jaltinen re o gadden alkulal dewgal hen ngal momten ɗo alluwal kesel bindol kesol ay ɗo woni se woni mawɗo woni sa on mbiyata sa to koso o nani ko jangate e sa e hewde ɗo haaɗi garen masen ay sa si se so su usta seeɗa binde ɗi mbaɗani usto seeɗa eyi usta oɗo seeɗa kasi gara pooɗoya gara pooɗa mbiya sa mbiya si mbiya se mbiya so mbiya su gasi gara bencita mbiya as mbiya is mbiya es mbiya os mbiya us ɗo timmi gara puuɗoya mbiya as mbiya is mbiya es mbiya os mbiya us kasi gara lomba mbiya sas mbiya sis mbiya ses mbiya sos mbiya sus gasi gustaɗo seeɗa beele mbawa dañi hen bindol gotol gustaɗo gasi garen ɗo pooɗoyen mbiyen sas walla mbaɗani hen lawol ni tawde sawone sikkine juuti seeɗa mbaɗe mo dani tan peccemmo seeɗa beele o wawa dañde dawal jurgal hada jiiɓade hen ayi gara pooɗa mbiya sas mbiya sis mbiya ses mbiya sos mbiya sus gasi ko jangete e sa gasi so ɗiggi a wonti gando sa ɗo ko sa mawɗo sa tokoso ko jangete e sa e hewɗo haaɗi masɗe mum ko joyi kaaɗi a i e o u holle mum ko joyi a i e o u ɗum ɗo mastirta kala alkulal bangal wonde ɗum ɗo so ala e alkulal jangata mok ɗeɗo laaɓɗe ma woni laaɓɗe daɓɓe naati hen
walla laabi duttaɗi. joni noon ayi ɗo ko a naati ɗo woni sa, ɗo i naati ɗo wiya si, ɗo ko e naati hen wiya se, hay ɗo ko o naati hen wiya so, ɗo ko u naati hen wiya su, hay ɗo ko a naati hen wiya sa, ɗo ko i naati hen wiya si, ɗo ko e naati hen wiya se, ɗo ko o naati hen wiya so, ɗo ko u naati hen wiya su. Bencita as, is, es, os, us. Fooɗani ngaren pooɗen. As, is, es, os, us. Ngara lomba. Sas, fooɗani. Sas, fooɗi. Sis, fooɗani. Sis, fooɗi. Ses, fooɗani. Ses, fooɗi. Sos, fooɗani. Sos, fooɗi. Sus, fooɗani. Sus, fooɗi. ɗum ɗo tan jangata e sa. so ɗiggi andu a yanti e nde ɗo majjere a wonti gando muɗum. kalɗo windete e sa a windani ɗo won ɗiggani. ko jangete e sa e hewde ɗo haaɗi o jangata mbawa ceerta e majjere sa. alluwa kala ngal bindanaɗa ko kangal tan wallatma e windoyde ko heewi ko jawata ɗo sikkata a janggani andu a andata ko jangata ko. ɗum ɗo woni sirru jangde. sa wawa limto hijjo hay batta a wawata. limto hijjo woni sirru jangde. limto hijjo woni sirru jangde. defte ɗe fof ko hen tongi. limto hijjo. taro saɗani saɗi ko andude limto hijjo to hagasa. tara gona yaawi, taro ene yaawi, taro ene yaawi. yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah reen. ha majjirama hunde arɗo 00221 77 906 14 81 Yaya Ly. ha noon keso jiɗa nadde hen o numéro o nani gara nelda temedde ma 4 natirguel maɗa naata bindoɗa naata jangga. kala lewru maydu temedde mbatta hen ene jaranma gara jangga. a yiiɗa gacca ndeeƴa ni foti a welnaka an janggata mbawa naftoroɗa jangdema a jangi a wawi mo jeeyi nafoore an waɗa nafoore nde nafa hen nafeɗa hen balla hen ballaɗa hen jinga hen jinganeɗa hen. kono on jarama jokke golle beltima tan kaɗon ɗon jokkata golle so gonga haalama. kala pinɗo dawa dawol muɗum heeɓa kala muɗum waɗa e poos muɗum ar tawi min jokke golle hoto jurumu woni hoto jurumu woni namdimi jangguinowoma ballowoma ha giwa e majjere. an keeɓa kalma mbaɗa e poos ma kanko mbiyama a jarama a jarama a jarama yo Allah sellin doole. an a jaɓani ɗum to mato liggoɗa lewru ma mbiyeɗa ɗum ɗum jaɓaka to mato wadde anni ho jaɓat ɗum to mato makko to. yo Allah wallu en nande e famde ko wiyete ko musidɗo moɗon guiɗe moɗon saabu Allah. Yaya Ly Kawral Sénégal. alhamdulillahi rabbil alamina. yono wonɓe YouTube ɓe nulde balle moɗon, hono gonɓe Facebook ɓe nulde balle moɗon, hono wonɓe nokkuji goɗɗo jangga hen oɗon mbawa hen alarbaji mon mbaɗe hen ballon jingon duuson. ɗum tan mbimi on wona politique. ɗum tan mbimi wona politique. sa walli ballowoma a walli hoorema. sa jingani jinganowoma a jingani hoorema. waɗa jingue balle duuse mbimi on jingue balle duuse. numéro o nan ɗon so waɗi Orange Money yetto so waɗi Wave yetto ni foti. yo Allah wallu yaade en. wassalam.